Ya to be jar Koli di nandri di udato yo Pune jilali Funage nage Funage nage Funage nage Funage nage Nawe warko nage Kwala fomo Kilo dali samba Dado Noli go yara ibubel Itani Unyo benewi Unyo benewi Kono na mimbi miko kilitana Lega han cikon onon mbawi fof onon jogii fof jambal ɗon galle jeeɓe on pindi e Allah rokke ñalde dow jam ñallene nder heen ñalawma Muhammadu ñalawma jam mi yehi jeere on nani hande ko yantandam e on jaarama noon ɓe invite mi ɓe ne heewi ɗum haɗi kam invite on jaarama jambal ɗon non galle haasideji tigi ngoni ɗo hennene on pini jam walton e galle salsalɓe galle haasideji tigi aha salsalɓe ɓowli deedi a waale jam kono adduɓe ɗo debbo Fare Senajo o holliri mbawko makko hande kadi ko min yonta mi hollira mbaw kam mami hollo on debbo wona wujade heesal debbo wona ɗemgal mawngal debbo wona birwi kewɗo debbo wona haalde farayse ɗum ko a kami ceemeɗo e nder seemenɓe to yumma woni nenam o yalti so ari mbiyamo Boubel Jackson de la part de série Yaro Sow wi a dañani sago ma ka gadduɗo debbo Fare Senajo ittuɗa ɗum wuroy wuro gadduɗa ɗum ɓowla wagal reedu ɗon wawi hadde dokkuɗa ɗum Yaro o holliri hoore makko hande min hollinto hoore mbaɗum ni mbaɗa yaha jeere mbiɗa defa koɗo maaro kaalowo no neɗɗo aɗa neɗɗo waɗa guite waɗa hinere waɗa huɗu ay baba daal moo ngi noonu daal maane ngay rek wuyu ma xam nga lan la Babacar li nga ma wax dégg naa ko Fuuta Géej ci boppam dañoo yor seeni réalité man gënoo maa xam Fuuta yàgg naa fi yaa ngi may dégg lu mat ñeent fukki at am naa ko fii amul lu ma fi hëmp waaye nag du nii ngay sëkkatale rek bëgg naa ndaw si dañ ma ko war a may daa koy takk déedéet du noonu de ku ci ne ak say réalité bisa nday deewee ba léegi dégg nga ma maa ngi nii ne sell yoruma dara tey waroon fee mën a am jabaru Haalpulaar waaye aw ma ko maa la ko gën a bëgg gën la ko soxla ñoom ci boppam dañoo yor seeni réalité jàppe wuñ ñu dégg nga ma ay jaam la ñu jàppe ndax boo waxee ñu la séeréer ak Haalpulaar ñoom ñooy buuri ñun ñooy jaam yi loolu soo ko dialogue boobu yóbbu nañ ko ci dëgg ba defe ni dëgg la mais papa loolu man nañ ko fi jëlee te man maay doon ko fi jëlee xawaa Haalpulaar la man séeréer la loolu amul sens bëgg naa ko bëgg na ma loolu mooy essentiel quoi xam nga du question que ne ethnie bi wala race bi mooy compter quoi ñaar ñi bëggante foofu mooy compter te man bëgg naa ko dox ci nga wax ci mbaa man nga envoyé foofu ma dem waxal sama bopp. yow dafa mel ni xanaa dégguloo ma yow Mor yow loo jàng. loo jàng hydraulique nga jàng. waaw man lan laa jàng. man fourologique laa four laa fi jàng maa leen di lakkal seeni mburu tappal la pay lu nu lekk maa ko def waaye taxul nawloo mënoon maa may soxna xanaa kon man maa la gën a yow mënoo ñëw rek ñu may la soxna. xanaa li ma seqal ñoom lépp ci Fuuta gi te nangu ñu maa may soxna moo lay réew mii doon la may soxna. waaw yaa ngi may dégg. yow man kii damaa bëgg peut-être yow ki nga doon kiil dese na laa kii mais man kii bëgg na ma. a faami maram ko hay noppi e juuɗe waɗaɗe koyɗe kono meeɗa yiide gila jibbino ɗon minen ko wondi minen maaro ma wondi on hen koko ngadduɗon debbo Farayse o ko ɗum sokki on ha nder ay Boubel ani ko ñimmi haalandam eta tooñ min min mooli Allah e rasiru min ganda a defat min ganda a defani haajamen ne famɗi hen wona aɗa ara ɗo e demar gallamen aɗa wiya nenam ko haasiɗ otom ɗum ko ma hongane fiyane bawɗi waɗane kelle
fiyene cawti ko wondi on hen ko wondi on hen debbo mo dokkuɗon yaroo ko ɗo yalti e suudu yumma he mbiya ko wondi on hen ko ɓerɗe moɗon pasata ay onon kon yimɓe jahannama onon kon haasideɓe legal ngal kala ko fonno bonde ko onon boni ɗum eyyi tabu min dokki debbo kono Allah rokkani on sagoji moɗon bim ko musanma ko wona minen mbaɗma ɗum yero ari ɗo yi debbo yiɗi ɗum resindire mum aɗa ko ñimi haalandema sa jogui haaju ya duggoy defa bonema mo gawɗa defde kono Allah rokkani on sagoji moɗon Allah rokkani on sagoji moɗon ƴeew min wi yumma mbiɗam waɗa cuuray mbiɗama haddo gudam mbaɗam wadda ni seede jajam mbaɗama fewna leesam ha feewa mi ɓorno comcom moƴƴi ay no mbami aya ay haaldude ma ko fertude tam ko fasata ɓerɗe moɗon hebde ɗon haalde ma ko werdade asman woni an ko fima ko wona ɓerɗe gaño so kiña won an gonɗa kas so yumma ari haalamo ko nelmami go ya waƴa hoore ɓerɗe mon cokki ñawon tan hande wela hande murnande iblis murnande naafige aɗanne so jam sokkinoma e ma tawno a resama guiƴen fof ndesama ƴa an momri coyni ni momri coyni a feni yow bëgg taxul ñu may la soxna xam nga lan la ku ne am nga say réalité demal ca Bambey Gueye ci sa bokk yële ñu may la soxna waaye du noonu de doo ñëw ci dëkkub jàmbur ne dégg nga maam li ñu teg maa koy teggi lii tuuti nga ci pour génne ko ci ñu ne fi jiitoo am nañ fi papa man su ma demoon Bambey boobu bala kër jimit gis fa ku ma bëgg dama koy waaye fii laa gis nga xam ne man bëgg naa ko et puis affaire bi jafewul fii yow yaa fi samay mbokk ñi fi des ay pëlante maa ngi waxtaan ak mooy ak yooyu ñi ma mën a jàppale yëpp pour ñu dem ci papa Hawa ñu expliquer ko léegi yow da ngay dox en tant que devoir de père nga dem foofu noonu nga expliquer ko sama doom moo bëgg papa peut-être yow man ni ma Hawa nobe yow ki li nga nekk Mor afaamaani déjjo xam nga lan la maa la gënoon a doon jantal gën laa mat dégg nga maam profil bu normal Sylvie c'est normal te taxul musu ñu maa bëgg ba may seeni doom jantal gi ngay war ci yow ci man mi nga ko gisee nga ko doon man mi sa bàyyi ñeent fukki at am naa ko xam nga lan la demal fële ca Bambey kër jimit maa nga dem ceytu mbaa ba garage ci say bokk ñu maye la moo gën lii ngay wax jantaleel foofa ca ba garage doo question que ni fu ma dëkk papa man loolu laa lay expliquer chaque jour man fii laa ku ma bëgg fii la nekk léegi yow xam nga man lu ma bëgg yow nga def ko mooy nga def comme devoir de père man yow laa envoyé comme par nga dem ca foofu noonu nga wax en tant que kilifa ak kilifa ñu may ma sox soo ko deful nag lu ci am man prévenir la voilà yow loolu ci góobe gar ko xam nga lan la mënoo maa yabal fenn te naa la xamal lan nag seeni réalité am nañu ko bis boo fi sëkk ak jigéen joo xëy ni dégg nga maam mayuñu la ko di laay yuxu dina góor fa fuñ ko jógal mën nañ laa téye dootoo doon góor mbaa ñu taqale la wala ñu def la loo xëy ni dégg nga mandarga boo xamante ni foo génn ci wërangoo foofu jeew ña la ab wëyu nga bandi nga gàcce googu nag man xaju ba ci ni da ngay neex a waxal lambari ci dëkkub jàmbur di lëch la si di jaay gëri boo moytu nag la noqa delloo mbaama garas nga waaw jëlaat oras bi sa loxo Maymuna jabar doom mbala forage ma xorom ko rek bii baaba xaw ma ban xeetu papa la am quoi lëfër yi Gili gonda ko kaadi Gili gonda ko jeyre Gili gonda ko jawdi yimɓe jeeren mi ari duggude yimɓe jeeren mi ari duggude hannde ko min yonta ko yontandam salamu aleykum wonaade jogii kanje condi kanje mbiɗa maara jam ñalle jam mbiɗa maara ko limon jogiɗa eyi mbiɗa maara ala o haasidam no jooɗi ɗon min mi ara ɗo duggude ɗo haasidam jooɗi min dugganmi koɗo haasidam ala eyi duggata ɗo haasidam jooɗi eyi kami jontaɗo min dañi yontande hande min ƴetti yontandam mi efti hen bottari nani eyi garon ni wottade nani mi andana taw ko defanmi mi anda mi wino ko maaro defam kono mi hayti eyi ala gommi koye defde goppe jambur way Tamba way yow ka am noon e limbati
yo tango lembat wallahi anda purol kilifa yaaka ko jaaknumo ko jaaknumo o seske mo joda ni saison mara codɗo saison ɓurma on codɗo saison o saison ɗum ko Ablaye Walla Ndiaye mbaɗano yimɓe for suuji no jarir no ñaamiri safra ñawɓe safra heyɓe kanko so ñawɓe ɓe o wi ko waaɓeno amen ɗi saison uji moƴƴi e mum ayi o yaɗa wawi portude ɗum noon o juumi noon allahu akbar o moƴƴere waɗata nde mbiya ko jumɗo yero an yero hullo Allah yero mino fonno waɗande ɗum par ce que son jeewi wara galle hol gonno ɗon worɓe e galle wara minima minima sen gonni ɗo worɓe joom galle kay ko min woni joom galle eyyi kono an ka gonɗo joom galle kono a wona kilifa galle o kilifa galle o hol kilif ko wanma ɗo kilif rewɓe diɗo jogimi an giyo morma yaro rewɓe ɗiɗo rewɓe ma ɗiɗo ko rewɓe bubil e kalaw joni kalɗa bono joni kalɗa bono rewɓe ma ɗiɗo mo premier mo ka desnaɗo min yeeyi ngaari resnuma woni buubel wontanimi bone wontanimi tan ko ndogu reedu nimsiri ni ko wannuno kam ɗum ɗimmiɗɗa asimi mo giɗɗa resde o te yero haalamɓe goonga asimi e buubel hole maɓɓe gonɗo jeewo taw a anda ko belaɗo fof yero ya belaɗo fof eyi ya joni noon an kalis oɗo alay sago an sa yi a yaltinani galle aɗa andi miɗo jogui gueɗal jaw hol gueɗal ma ɗo so wona bonande a liggaki enen ndendi ko jawdi tana alay sago mbaɗa alay sago sa waɗani mi virgule kakam mi jetta alay sago ko kake ma ɗo ɗo haydara jeeyaɗo de ɗi guese ɗe fof enema nden te an woƴƴo no dañirɗa ɓesmu rewɓe ɗe no mbiyataɓe woƴƴo no dañirɗa ɓesmu ƴewno dañirɗa ɓesmu paksa buubel 0 omo mbiɗa arti ari Côte d'Ivoire gila nden haa ɗo o addori haydara o addani français o joni wonde reedu ko wona joni wonde reedu wona ɗum woni haala ka mbimi an a wona kilifu aɗan saaga sise o aɗan saaga haala ka min mi sansani haala a saagi haala ka siso mbimami ko min goo affaire nawli kalta ngu min iddima hen min goto nan ɗo nawli ko yera e ɓuɓel hayo woni bitaniide nage jambalon gise ari selli mbaɗɗon tampere jam tan on firi en jam tan mawɗum tinon hande o min yonta on nani mi ƴetti yontan ɗam eyyi mi inviti on son jippima tan noon nani Hawwa jam waali Google fini yimɓe galle aɓe celli ko mo aɓe celli jam tan ito nene ma yeehi ha jeeyenɗamo hande nenam ko jaltude seeɗa tan on ɓooy walla ɓooyata on ɓooy ko ñinnoɗa hol haaji o dogi haw yalti an kam buubel ka garɗo duguɗo walla ka garɗo ankidde garɗo dugu mi namdor tan min yonta hande min ƴetti yontan ɗam mba yinno invité mo battari min namdo soma waktu battari tawɗumo ɗo walla mbiɗa andi ma waktu battari tawmo ɗo so ari mbiyamo mi invité mo battari nani mami haalamo konko tan noon an ala hen anani ala probléme eyyi konko tan noon ɗum ko woni ɗum ko keccah woni ɗo keccah eyyi o annani ko yeyata ko yiɗɗi maayo an kam he buubel ko defata ko defta ala ha ɗum hoto wodane ko defanmi kami defata ɗum hoto wodane eyyi yami a yeeyi tan yami sood wodananima eyyi gasi ɗum holno neɗɗo yeyrita ɗum ɗum fof ko boni ɗum soɗo jeeyo ko moƴƴi yimɓe ko jogui kalisaji mumen ene ndugga eyyi on mbawa jogade nduggu noon ha bona mbiyanoɗo jeeyi ɗum yimɓe wona lawol ay ko mbaɗaɗo moɗɗo radio ko buubel aɗen tan rappita aɗa rewe nder ogo tan aɗa yurnaɗa haalata haala mi ko gonɗa ko yittitama ɗum de saɗa sooda cooda sa soodade puɗlakam denol ma ngol ko an yeeyi garmi sodde ko jeeyatmi ko noon mi yeeyanima ɗum haajuma ala hen wodananima eyyi saɗa yeeyi a yeeyat ko moƴƴi ɗum ene holta ha dañi bone haydara ala hen nani ɗum ɗone koko ñoli nani soɓaɗa nanna kalisam nannami kalisam koɗo ganduɗa enen endina famille mi wawa sodde ko ganduɗa mi weddoyto ɗum tam wona lawol andi ko ɓuuri bonde wona lawol defde ha para wiye ene lijiri buubel hokkala holam caggal annene dene a wawa sami wawa annene dene ala ko mbawɗa
annene ɗene famɗa ko nafɗa famɗa ko nafɗa eyyi ɗo piiɗa ɗo verruji ma no kippiɗo oto ni famɗa ko nafɗa an tikkata ko mi anda yumma wuppata yumma lawƴata yumma fittata yumma ƴogata yumma defata an haydara ala ko nafɗa ɗemgal ma no wayno bool keso an noon eyyi an noon ko bawɗa desana nulɗuraɗo ha ga dambali min an noon jeere ngare ko haali fenade a haali huwande a haali ko woodani eyyi daram gila dow ha less daram gila dow ha less an so wonano kaaƴi wona o suwo gaddata jeere mbimi an so nowligo ma ittata hakkille ma wona suwo gaddata jeere wallahi an Boubel aɗa andi so wonano kaaƴi nowligo hemma wona o suwo gaddata jeere duguɗo ay minon haalaka mi wawa mi attanani ko anani a mata gonɗa hoyɗanade ay ɓe nawligo nawi hakkille mumen ɗo wona min mi hulani mi fayani aɗani ko addini kam siwo o ha aduna o fof anda ko Boubel yonta ƴetti yontande muɗum kañum defata mi haalanma ɗum noon to gonɗa tawi ka daniɗo fin mbimi holko jar holli tande umoy ɗoygol mi anda ko tan to yimɓe nen hawa jam waali an a waale jam waali toon min mi haaldata e ma an so yumma joƴinima ɗo jeygu muɗum jarata famɗa ko jari hen saabu ka bone an ka bona kirangel komade wonat nage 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 jam waali jam dan mawɗum ni fatato noon got busab an ko yare newi koy newirɗani noon gueɗe ma fof ne wori min Boubel fosi ka ñama o ɗiɗi busab wallahi aɗa weeli aɗa weeɓi wallahi wallahi fof ma weeɓi an e jiiɗaɓe gandum ɓe wallahi teddugal ma noon kami ƴettuɗo hirandam hande ko yomtandam e janggo fof ko yomtandam aduna o fof no famɗi mo tinani anani Belgique naaɓe Cameroun naaɓe Gabon naaɓe Mauritanie naaɓe Fuutankoɓe Dakar naaɓe Mali naaɓe ala mo keddumi wallahi Farayse naaɓe ko garta wallahi ala condi eyyi landi ko jogori defde hande calculanam no foti mi invite nen dikko cuɓɓen o wimo haalan nen kumba cewnugel en Farayse naaɓe fof e Matam naaɓe hay Matam naaɓe ko garata e Wourossogui naaɓe temedere an koye gueɗe ma ne newi ko ay ceemeɗo fiɓat haalis ceemeɗo ƴettata kalis muɗum han waɗe sakko sel tan wayata no kangaɗo coɓɗini tan waɗa ƴeɓete tan sikka kañum woni hen tan wonani hen ceemeɗo fiɓat kalis eyyi ko noon de eyyi joni ala gueje jorɗe ɗe an ka neɗɗo aljanna wallahi han lingu noon ala ɓeydi jungo ma noon an mi wima ka belɗo ka beɓɗo tan kadi mbiya lingu temedɗi ussu temedere e capan jeegom a ala gueje jorɗe a wiyata keediɗo ma o yo walla e gueje malla kam hen ɗo taw ko ɗo paɗɗa gueje ande hande a ñamata gueje an ala so hilfere ma huuɓo ɗo wona ɗo de wona an tan woni e jeere nde haaje mala hen min ha joni mi haaldani ma ko konko kaldumi ha joni mi haaldani ma haajam ne bona hen eyyo ko muusi mon ko mi fawani on ɗum ni de jirtade mi ƴetti yontande aduna o fof nara ala mami invitani e aduna mi invitanima ko muusma ko mi fawani on mayat noon on mayat de mayde on mayat eyyi min comcam ni natti ummade ɗo hene ko Farayse ummoto bone mor mami haɓɓu lone kaɓɓoton de mi haɓɓa guere fasuji kaɓɓoton ɗi mi ɓorno comci ɓornoto ɗon ɗi mi ɓorno paɗe ɓornoto ɗon ɗi eyyi nden de guere fas daña bone cubu ma neldam nane lawol nene yen jareɗe no foti wona ɗe gueje ɗe ko goɗɗe kay eyyi taƴanam hen o noon eyyi hay ko goɗɗe ala accu saabu min lacciri ndefammi tigue ɗege o noon capan tati daranam nawli daranam digi daranam nawli salamu aleykum nawli gu yaray be mo celli gili yaray liɗɗi no foti nananima haal kilo temedde jeegom a ustata
mata wona liɗɗi tan Allah e nelaɗo muɗum sami yeehi maayo ɗo tan mi dañan liɗɗi ɗo tan ƴettuɗa ɗum aɗa yeeya kilo 600 wona lawol mbi liɗɗi a o ɓuri welde liɗɗi maayo ɗum ɗo ko banda ɗum ɗo ko illeere waraño jinmi sabu ene wele e lacciri jinmi defde bottari koggam wino yam def maaro e liɗɗi ko ɗum gandiyinomi defde kono sa defi maaro e liɗɗi yimɓe fof saɓe gandi to paaɗa tan moƴƴani joni mi wiɓe ko maaro e liɗɗi defami ha kamɓe fof ɓe gandi ko maaro e liɗɗi defami mi watta ɗum lacciri bottari mi defa lacciri belɗi kay yeyam kilo e libar walla yam genwa libar tan genwa libar moƴƴe lacciri not téléphone ma o sabu kam invite ɗo yimɓe fof aduna o fof gewinmi yo ngar sena gotto no foti 200 e 50 dafa bottari belndi lacciri belndi eyi sabu kam invite ɗo mamma ayyertu en mbeɗa invite faraysinaɓe nen dikko waɗiɓe nen dikko cuɓɓo waɗiɓe toon mobilisé kamɓe fof kaɓe aroɓe wottade 250 an ruta kam 50 nden min dañata nebam mi dañata nebam mi tottuma 200 law sami arti janggo kadi ko min yonta mi tottuma 50 ɗe 100 nde mi sooda nebam mi sooda hen beurre ko mbanmi lacciri ndi gilli gonɗa ko kaaɗi gilli gonɗa ko ƴeyre dir yabolal ma dir yabolal ma dir yabolal ma dir yabolal ma eyyi kay ala ko jalta ko mbaɗɗa jeere ko fof mettini ɗum an Boubel an ko ni tan goppirteɗa an mate ko oddoji gaddoji maaro ɗi kalanma kaɓe jaawi ha maayi Boubel a wawa wadde ngo komi tinani jaaha sa gayni wardirde Hawwa paya an bi an Boubel an holko woni probléme ma ko woni probléme o kamɓe namdotoɗa ɗum ko yontandam nde ɓe gañanimi mo jiimi hen fotam wiya yami ar mi sooda e muɗum ko jogui ko jagani wiya mi soodani hana ɓe putta kaɓe puttata ko woni saɓe yiɗi yeyde a jogoto ko moƴƴi ɓe jogaki ko moƴƴi jami to Hawwa Molel ne jogui ko moƴƴi omo weeli omo weeɓi jeygu makko no weeɓi coɗmi toon ko belami an ne gummorɗa ɗo nde mi rewnane ma ɗemgal am mbimami yayato nen Hapsat mi noddi ɗum mi halni ɗum kala ko poɗɗa doggude Boubel mi watta ɗum nen Hapsat ko resa dewgal muɗum anani o roppiti joom galle makko ha joom galle makko suuɗi leppi leydi joni noon o natta e dewgal am ko min géranta ɗum hooram mi yahani to makko ko ɗum addanma bone a ala sehil gila ɗo ummoɗo mbeɗa anduno artata ɗo a waɗani ajande sehil bonnante yantodam neɗo mi nannani hen hay goto ko haasideji jam meeɓi gonɗo kaɓe puttata mi ƴeewa ko dugganɗa yimɓe kadi mi jogorani wadde ɗum ay noon jalte e yontandam jooɗoɗe mbayon no fototoɓe carte d'identité ni ko min duggoy ko min yebbitanta hooram tami haalanma ko wona ɗum ko semmenaɓe nana mbaɗi délégation min nana ngara ko bis ƴetti tawe pay ɗo e yontandam nde min invitiɓe awa mabel hanni nen kajjata jon kam fo ɓe na ngara ko wona ɗum ko faraysenaɓe mbi nana caggal am nen dikko cubbu wi Matam naɓe nana ngara bisuji ɗo kay ma wano mawludo eyyi ma wano mawlude min mi futtinta guite meɗen daara aɗa defana min ɗo ko boni rewɗo jehen wañ holto ar jehen wañ mi yaw ko sa jogori wadde ɗum mi defata mi para hen sooɗo hen ha laaɓa no julɗo soɗirto e ko boni ni min noon mi haalanma noon kami ceemeɗo de eyyi kami ceemeɗo debbo arata min duggoya min ceemeɗo o hami arta ceemeɗo debbo no yebbitanami jooɗo ha duggoya jebbita ko ɗo ndewata jehen wañ defana yimɓe ko boni mi watta e ar jehen wañ mi watta ɗum mi watta ɗum saɗa ko ɗum aɗa mi watta ɗum a wonmo sellani mi yaar jehen wañ wallahi mi watta ɗum wallahi watta ɗum wañƴata min mami yaade kono kono ke dugge mi yebbita daranam nawli an kam nan min dal ko kalantunɗa kam mbiɗa wona manna kadi waɗi taw mbiɗa haalda e ummol mi talani mani
wallahi anda suba ko kewi kay ko yero yaltini hande yero yaltini koko hesɗi hande hande yero yaltiri o wi ko wonde kanko ɗo joni o tolnima ɗo ganduɗa caggal ko rewɓe ɗiɗo jogii min ko goto jogiimi kanko mono jogii ɗiɗo bon joni kanko woni foti ardade galle o ni ma taw hankkadi ko ɗum yero wona imposde joni ewoyo kadi o woni kanko o waɗi hoore makko mawɗo galle oɗa galle oɗo eyyi kanko jogii rewɓe ɗiɗo wi jogii rewɓe ɗiɗo wi kañum wonata mawɗo galle mbimi taw wona no jogorɗa ni kam taw kono jogorɗa ni Gili gonda ko jeyre Gili gonda ko jawdi O wawi hen wonde fof Woni so janide Buubel wi ko kañum woni jeew Asimi wi ko kañum woni jeew O wawi hen wonde fof Kili yero ene poori Kili yero ene poori